Silla ala salminma gorom no waɗi o wino saari yom nodde ni kalɗo isa to woni joni leyɗele silla mono alma ruttima kadi almani ñanden belsi wonno allo ɗumɗo ko mala allo silla wawi eyi ay allah yawi allah sono rokka wayenta amuɗo boni e fam tottuma kono c'est intellectuel on mbaɗɗa deysan tan selli ala joni kay nam sohna joni mi saasi joni kay billahi wallahi tan ko course uji normal ala hay défaut goto eyyi course uji normal kay joni kay livreur vert kay ala mi dañani ko mettiɓe kam so Allah jaɓi wallahi goram l'intellectuel de yan garta min jewnima noon ndeysan yallah wat jaam ndeysan yallah wat jaam merci a jarama goram jarama silla ndeysan wi kam mbaɗa joni de a feewi a régli bimo régli eyyi inchallah koɗoɗa si eyyi moƴƴi eyyi sala ko yalti a noddima a heɓanimo est ce que wona ɗo portable makko o waɗɗande ille woni koye lorade keɗen mo gasi toon seeɗa keɗen noon ɓoro te on noddani e ɗum ɗo noddi ko normal wallahi est ce que aɗa andi noon min an o moto guiɗo kemmum guttulam ɗi fof moussa sow sohno ɓeydine kam seeɗa sa reeli hen seeɗa aɗa andi o duubal moto kam neɗɗo joguiɗo duubal moto ino o waña anani ɓeydine kam sa reeli hen seeɗa o moto duubal mo joguiɗo ko ɓeydanteɗa guttude fof muusi an poɗɗa ko ustanede kono a fotani ɓeyde nde noon amadou guila natɗa ɗo fewde hannde haalnam tan hol commande tan mo nawɗa rewi lawol walla mi wadduma e neɗɗo nawa ɗum rewa lawol hande rufi jiɓowol heɓani commande jiɓowol jiɓowol heɓani wi e walla ala ha Papa Ndiaye o e mbinɗama ndax Papa Ndiaye ma ndax holnoon heɓani ha Ablaye Samba si heɓani commande mo normal ha an joni no foti ko gonɗa ɗo joni no foti leppi won lewru tan hande kay min kay nande tan natɗa guila yimɓe ko cuwa humde korka ha joni ha oɗo saaha balɗe ta fodde wonde balɗe poɗɗe ni hen amadou ha joni hay commande sa so tawi ko commande uji ɗiɗi walla tati limanteɗa dewɗe lawol te ñalawma aɗa nawani commande uji 5 walla 6 ɗum ko yala ko mbaɗɗa joni awa kam ɓeydan hayda ko ɓeydantuma an ala permis ala carte d'identité ala carte grise an ko wondima e permis walla carte grise wona policier wona commandant mata kona ko moto o yo docteur mbeɗa donga ko ɗum woni amadou mi wawa ɓeydan dem saɗa wawi ndesta sa wawa ko ranata koko lawol mbiɗa andi ka aɗa ɗon ndewnomi an jottima joni ɗon waran golle ma pewan ya ɓeydante neɗɗo sono ɓeydanay koye gollal mum joni an hen saji boom an wona livreur an aɗa waɗa wiyam ɗo yimɓe ƴewani place woni ha sala ñama ha gas aleykum salam mbaɗɗa aɗa sel bisimilla joni no daynam mawɗum yettirama jam tan alhamdulillah alhamdulillah bon ñanden aɗani a waddimi kam e cak maɗo woni pullo o on jour waɗi commandé pour o nawami Médina do on o sali kam nawol do aussi o yaltata leegal amen chaque jour o ara te so ari o daroto ha damal gallamen walla sax ha sara koñamen ɗo mo wi sukaɓe so jiyani boɗewel ngel cewngel faaru ngel a faami te un jour déjà fonno kam nawde o nawani kam o nawani ma ñande hen o nawani kam e mo mbiɗa yo aro kadi o arani on heure mi faddi mo hammi tampi par ce que mbiɗa probléme ɗum tagui ka déjà ken ɓoyɗum
mi tagi mi waɗanima message mi noddanima on jour o sahi kam noon ono wani kam mi deggi legi so ari ha laygal amen wonat ko yimɓe suhaɓe mata boɗewel ngel yaltani hande mata o rewani ɗo donc hambuɗen ni o ñallata galle maɓe par ce que kala to pottume mo ko jaara hay so min aranani mbuɗen ndi goɗɗo nowimo ko noon o wiyte o bonni indam hay so o tawi kam e laabi he mbuɗe dari mbuɗe wonde sehilabam o watti wiide joni ko mbuɗe yaka mbuɗe waɗe volet mbuɗe yaha mbuɗe suusoye ko noon o watti wiide suus Amadou ko woni suus anona mère foji omo andi kalami Amadou ha hol droit mo joguiɗa wiide o suus e ko holko woni suus ba hen min mi wiyani mo waɗa suusde mbimi ko baɗɗo clip suus tan mbima wonande on ɗon baɗɗo clip mbiyani haɗa suusoyde ɗum gana gam suustade oɗon nan Allah jarama a jarama merci beaucoup te aɗa andi ko wi ham o ari ha sara koñamen ɗo miñam wona yalta école darni ɗum ɗon oy kam sa yeehi mbiya mawni debbo ko sohli ko ƴewoyta medina ko loggata e ɗemgal makko ko yo armi tottamo jarani komo yaka toon hasbunallah wa ni'mal wakil an waɗi ko andi ɗum loggate som min mi loggani hoko loggante o temi haaranmo omo logga a jarama par ce que to waɗat fréquenté to sirani a jarama a merci beaucoup ya Allah jarama non mi wawata yawru noon par ce que min sa yi mi waɗani porté plainte walla mi waddanimo yimɓe piyama ko à cause maɗa mami réglu probléme mo lowi waddudemo e ɓurɓe mo doole e darde piyamo ngal ari taw ala ana wawa sukkade an ay noon ngorodi laadirta ni ɗemgal ngal ko noon laadirta ala ko wayde ɗum te o tawani hen ko boni o yiyani hen ko boni a jarama kay mbimi a jarama merci beaucoup a jarama mami réglu ɗum Allah jarama a jarama merci beaucoup batte mo hakkille par ce que o hum ko moƴƴa an wujan way noddinowo ni omo yeesa min ɗo so wona oɗo somi baddinomi police aɓe ɓe mbaɗata haɗum oɗon way fare sewal ni laafa ƴeewo espace Amadou o mbaɗa no perse ha Amadou ha ana jogi kalɗa la ilaha illallah an Amadou ñande foof ene mbaɗɗa mi meeɗama waddude e neɗɗo joni eɗen kaala en dañƴat tan ha dañi hen koko weli ɗum te ɓe jogata kalis mabɓe min tawɗami ko mbeɗa liggo min guila big yeehi ɗo ha joni dañmi probléme sami tan ƴaggina guelol no sohna o fena bangami min cikkanoma nande banggue clip suustadio min gamon ɗon ɗum guri suustadio mbi mino nande hen gongol ngol mi ara ɗo hen ñande so wiyata mi nawani ɗum de kañum waɗi ha mi nawani ɗum a faami nde no yetti caka min ndi yetti seeɗa ngabbi moto tan an girbi kam waɗi mbaɗowomi siifni mbimi dognowo kay sa ɗiɗɗiri ɗum ni on wawi dogu ha ƴetti juuɗe mum tan lombi ko ga Amadou arrête aditi aɗa heewi haala an kala ko neɗɗo haali ma haala ha taroɗa ɗum ɗemgal ma ngal way kono laalu ni ti an ɓurɗo wawde wadde ko boni aɗa ko woni min mi tampe bone ma ɗum fof ko silla fawimi ɗum par ce que silla kañum no andi haqilantagal ma ngal an hay goto ala mbawɗa wondude andi kon gon waɗɗo caabam on waɗi noon anden waɗɗo caabam Amadou joƴinɗo caabi di caabi ma min a waɗi kama an ɗum ne joguiɗa 4 fo yimɓe daña pon an guel ɗo jakarta e ɓoole tan waɗa mbiya ni fo dekka ngo wagono ala ɗum caabi jakarta o ala ɗum ƴettu caabi ma min a waɗi jakarta o ala ɗum tahi ɗum darni galle ma fuuta fuuro kam tan pour to waɗi yimɓe ƴettu caabi ma so yiɗi ƴettu caabi ma min arta e galla Mariama mi de caabi ma nan ɗo waɗi kam caabam nden no soccoɗe mbimi ko yoni mbimi arta e galla Mariama mi anani ko alanmami ko ala gasi caabi ma nan ɗo fo toñam min mbiɗa kam fo toña kam weynima caabi ma woppam jon ko mbatta ɗo o tan ñamani tan wo kam gon koynota téléphone mbeɗa ka tottirnoon ɗo dépense sakaɗa ñama kala mo gaccuɗa yaada e Allah gasani allo ɗum joni goɗɗum woni yo Salif Samba Sall mena Zarabu Juba eyyi ha ko wona waɗino commande guila subaka mi tawi ɗo salana winduma mi nokki ɗum ha pari Salif noon so ari ya tottuma kalis o par ce que aɗa jogonimi paltuji ɗiɗi ñande ene windoyomi nelduma haako neldumani a yoɓani a ƴetti ɗo kadi ñiiri buna a yoɓani a nani laru o en jeddodiri mbiɗa ka yoɓi mi woppiri hono noon kono oɗo so ari ya tottuma kalis o ala de ya tottuma kalis o Salif an ka trian
tottumo kalis o tan so ari ya tottumo kalis o eyyi ma livreur o addu ɗum joni inchallah tottumo kalis o encore une fois anani ok nda jogo ɗum koko fewda guilnani sali mbaɗino commande guila suba salamata windimo guila suba komo fewnimo par ce que hakkoji gasi o plat goto heddino nawanmo anandi galle ma mais ka keftunon caabi makko mbaɗani gayantima ala caabi man naw ɗum ɗo ha gatta ndeglen ɗum no allah ɗo ndegleten ɗum harlo ƴoƴa tawi tan ɗo kay aɗa woppodame sagam sohlami liggo wona safi addu caabi safani addu caabi salli alama tawi an ni gurta yam jaggu caabi ma min mi yiiloyo allah ande nattande noircir blanc ciññinɗa signature ma nan ɗo anani saɗa yalta kadi ko noircir blanc ciññina joni ɗon noircir blanc safi addu caabi safani addu caabi noircir blanc nde goppa caabi ɗi nde eyyi jaggu jaggu aɗa woppidame hakkillam degla eyyi ane deglen ala probléme nangui oɗo fay fay koto sali samba sall ménageur aboudou ba a jogui numéro makko kono hande meɗɗa waddemo livré merci kalatande nantumi cabal ngol sa yeehi noon sali so tottanima kalis oto woppu toon par ce que ko client o yoɓata merci ɗo en pamde daroma adda paɗanmi arani hen merci yo waɗiyamaɗi nde amadou fosima an Salam. ɗimnom hebde ko weccatal kam Weccatolo kalis nesnono mami on kalis mbiro noddino ɗum bo mbimi on kalis o renti jogo win ma ara tan mi wiyat ɗum mbir kalis mo tottunoɗa mo joni an no mbir waɗi ha jeeyi kalis o kalis o kam mbir kam investir haydara deguel foof mbimi waɗi ɗum investir faami min soodi carte ɗe totti yoɓi machine tappanɗo min carte suteji ɗi tappumi carte ɗe foof capanɗe jeegom cartal tappumi jeeyimi carte ɗe cartal fof temedere faami eyyi ɗum woni ujunnaji joyi ɗe jiiɗa ɓe mbi mbiɗa waɗanamo formel fancukile pour walle o daña comma neɗɗo so woni légal Thank you.